KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma assalamu alaikum mon bandirabe en calmini goto fo inde mum yettode mudum en garti do kadi émission meden gonka debbo e rendo men sa wi gonka debbo e rendo men non ne yaari fanduji di fof sabu ko debbo woni galle ko gorko raddata kono ko debbo woni galle sa dañi debbo moƴƴo ganda amalama galle ma moƴƴi ɗum noon gonka debbo e rendo woni tan neddo e société o kala bangue mo jaaruɗen tan min taw toon kala bangue mo jiɗɗen yaarude aussi sen jaari toon tan en tawat toon hande noon émission meɗen ko jamfa gille mbiɗen jamfa gille noon so haalama ene noddi ko heewi saabu sa wi gilli tan a noddi ko heewi mboɗo joddiɗo noon e guiɗam sehilam babam hono kawɗa ha ñande fof oɗon namdo on mbayri yiide min on mbayri yiide min joni noon diaspora hammini min gartiɗo hene kawɗa ha mi salminima mi salmitimama mi juurimama Bintou Tall mi nagonoma Allah moƴƴere en calmini Alassane Sow en wonde Djiby Dieng mi salmini Renndo ngo hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV ɗo mbawɗum woni eɗen goni ɗo mbiwon assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi kawɗa ha Renndo ngo fof ene jewnuno en par ce que min mi heeɓi appel uji ñande fof to kawɗa ha nani mataw noon wonko hawruno tan hawruno koye julde nde julde paari kadi hawri tan yimɓeɓe ne jaggi guila nden jagguɗo ɗalɗo ɗum waɗi on jeyani min guila nden ɗum noon min gartiɗo hen e plateau meɗen ɗo e Piindi TV kawɗa ha hande jiɗɗen yewtude koye jamfa guille somi wima holko woni guille ko mbiyata kam haɗama haalde gilli ko ñiglanma ko ɗum jalnatami yimɓe heɓere no demin mbiya min mbayri hoddude yewtere ko noon tan haaloɓe Pulaar mbi ko haajuji serdata julaɓe ɗum noon ko noon kono wontiɗo wonno Allah aɗa yano kadi wonat tan so tawi jeeɗo ñaawi nde wonno ko ni Allah haajidi kadi ko ni Allah yamira ɗum sen kaali haala gilli ene heewi façon-ŋaji yidde piir nde sa yiɗi tugnade ko waɗi fayida tugnoɗa ko hakkude rasul sallallah alih w sallam e jomiraɗo joom mbaɗe e bawɗo o tabaraka taala to tedduɗo ɗin gulle ngeni piir ene mbaɗi noon gilli gabbiɗi hen ene waɗi kadi gilli ñimtinoji ene waɗi gilli ɗi ganduɗa hoore ma kadi ko ordinaire ene waynoli ene heewi façon-ŋaji heddi noon ko ƴeewa hol banggue mo jiɗɗa nayoroɗen par ce que Djiby gilli hakkude neɗɗo e joom suudu mum nan ɗon gilli hakkude neɗɗo mana dinno sehil mum mo Allah waɗi ɗum nan ɗon gilli hakkude neɗɗo e koddiɗo mum nan ɗon gilli ni hakkude neɗɗo e hoore mum nan ɗon donc ko mbiɗa ko gilli ne keewi façon-ŋaji donc en ƴeewa tan holo hen banggue mo jiɗɗen nayorade nayro hen mbaɗa andi kam adi ko mawni par ce que mbiɗa ko jamfa gilli ɗum moƴƴani kala gonɗo e crise cardiaque jamfa gilli ne wawi warde ɗum holno wardata ɗum ko haalo Pulaar mbi ko neɗɗo yiɗi wawi ɗum so tawi a yiɗi hunde ko gonga e ma a yiɗi ɗum kañum foti wawde ma a laatoto oto wona chauffeur ma ene dognuma kono noon wonko Pulaar wiyata kadi ɗum min mi yaadani hen mi anda noon so aɗa yaadi hen walla Alassane walla Djiby par ce que ɓe mbiya jiɗɗo yiyata nanata min mi yaadani ɗum kota yaadani mbaɗa andi kay waddaɗa makko yit d' accord jiɗɗo yiyata nanata Alassane ɗiɓi waade kono jola e oto gumɗo mo ala freini hay goto anda aɗa jogoɗa ñalloyde donc ɗum wona lawol neɗɗo sa yiiɗi a yiyat nana kadi paama
sa yi mbiyeɗa jiɗɗo yiyata nanata par ce que tawat ko gilli ɗi ɓuurimo doole ha ganduɗa hay so neɗɗo wimo ko ganduɗa ko ene leerma a wawa ɗum a hulat wiide a wawa pour haade ma wase ɗum fof ko gonga ɗum fof ko gonga kono yidde ma wonde contrôle wona andi ko fuɗi eko takki wona gotum bon contrôle mo jiɗmi haalde o kala ko mbawɗa yidde e less asmane jinmo tigui riga kolla aɗa yiiɗi mum kono kadi yaata kadi aɗa jogui frein en main par ce que frein koyngal tan mais ala hen ene wawi wadde probléme est ce que so neɗɗo yiiɗi ene wawi ruttade caggal so tawi tan ko gilli biyeteɗi ala neɗɗo fotani ruttade caggal aɗa noon aɗa tikkana noon ko jiɗɗa par ce que haalo pulaar kaali ɓe mbiya aɗa fetta nagge ɗe fetta ɗum pardon tawa ñani ɗum ne wayno leydi men gandi ɗum wona ko wona ɗum ko yidde hakkude neɗɗo e joom galle mum holno foti waade tan ko ɓe jiɗodira ɓe cuurodira mune mabɓe fof kadi watta haqqille mum e goɗɗo on par ce que on ɗoɓe dewdi jibi on ɗoɓe dewdi ha heewi en jii jiiɗa debbo ndesamo gaddamo e galle ma kanko debbo mo gadɗo o a recci mo heewani ɗo gorko resi mo yiiɗi heewani jikkam mi anda wona kono noon gaddamo guila ko cukalel kutoroɗa cukako makko ha laaɓa cer cukako makko fof o fillete ma jaaha ha certain mama goppamo ceeramo kadi o lieu ka seedi ɗum d' accord dawgal ene dagui ceedugu ene dagui kono Allah yiiɗa ceedigu ceeramo ha para keɓaɗa non keɓaɗa aɗa bonnamo aɗa wiya ko yowoy ko bonɗo jikku waɗaka barki bonnamo aɗa andi ɗo joni a jamfima gilli o ko gorko o jamfi gilli kadi kawɗa ha wonko jiimi ñande ene hawimi par ce que sen ƴeewi exemple o daara hen koye Kouthia hande Kouthia o resdiri debbo makko o seere debbo o e nder ɗum ɗon noon ɓe mbi debbo o wonko sohluno e makko taw ne joguino audio ji makko ɗo haaldanno omo haala kaari aɗa neɗɗo sa yindiri e muɗum wasa ñooɗa ɗum e neɗɗo hande mataw omo hoolino debbo omo ñoho kaari ko ni wayi kaari ko ni wayi kaari ko ni wayi ndeke debbo ne rendini audio ji ɗum fof ene mofta ɗum ɓe ceeri woni waddemo chantage hokkam ɗum ɗo walla mi yaltina audio ji ma hokkam ɗum ɗo walla mi yaltina audio ji ma mata kanko yehi ho tampi o wi o yaltin audio ji ɗi debbo no sari audio ji ɗi ndo sari audio ji ɗi ne waɗi koyeral kadi ne waɗi ko ganduɗa ko yalla yaafomi hande tahi feccere yimɓe hande kutimomo par ce que mbiyata ko omo ñoho yimɓe omo wonde mumen o yiɗa ɗumen naggam e naggam te omo sekkodirno e ɓeɗon jaam est ce que serdema hakkude ma e gorko ma ene addanma tan kala ko gandonnoɗamo e aduna daroɗa mbaɗa ɗum no marché ni aɗa fammi ɗum woni kalannomi guilnani ɗum woni ko kalannomi guilanani ko sans départ ene wona e gorko o ene wona e debbo o debbo o joni bonni inde makko sakti surlu makko d' accord kono ɗum ɓuuri bonde noon koye debbo o par ce que debbo o ma yimɓeɓe fof gandu kam neɗɗo kala ɗo mbaɗa wonda ñohot neɗɗo ko ñohete neɗɗo ñohi yummum wona aha jiiɗe yumma e baba joni nene wone ñoho nene nene ko métti jiiɗam walla nene ko ni wayi walla yimɓe andindema tan ala mo ñohetaki ala mo ñohata donc il faut neɗɗo ñoha kono ay nantinɗo ñoore o binta on wona neɗɗo ay domru ko natata e sall ne doga e diwa ko ene yaaha yiɗi tan ko dadde mais so naate bolum wiyata ko alhamdulillah mi daɗi ay jonkowo o on addi bone jinmi haalandema tan jamfa gilli e nanɗon worɓe yimɓe no mbawi wondude ɓe ceerta mbiɗa kaɗa ha ɓuuri bonde koye debbo mbiɗa e ɗo ko kalla haala Kouthia ko ɓuuri bonde koye debbo o par ce que kanko woni neɗɗo mo ganduɗa hoore ma o sakti surlu joom galle makko donc hankkadi ala gorko hankkadi koltoɗo min ndema hoolaki min ndema gorko mo hoolaki min kam so tawi tan kanko goto hedduno aduna e wonde debbo mi ala mi pikkirata hoore mi ɗi wonta zéro wonta point mort ene jaranma ɗum jardimi par ce que neɗɗo ala erdo na teddugal mum kono est ce que a watta point mort après nimsitaka non ɗum foti wawi kono yimɓe fammindema tan ko moƴƴani debbo baɗo noon moƴƴani wona debbo baɗo noon moƴƴani par ce que neɗɗo surtata joom galle mum wona lawol a faami ani kodi mi jurtuɓe kaali ɓe mbi kala mo laawi mana joom galle mum rotta ɓiyum ko gonga par ce que firti tan
jam fa gilli ene heewi façon ngaji andi oɗo joni kanko o jam fima gilli par ce que jam foti gilli noon wonko yino e kucca ho yiɗi ɗum omo heɓa e mum joni ɗum natti wonde ɗon o ñaami lahal ngal hawa haari omo ulle leydi kala gaɗoto ene herƴi ko haasidi ko naafiri ko sasay won ko ɗemgal ma haalde kono ko ɗum onon kam on gandi jimmi haalde ko wona voilà c'est ça joni hakkude giɗo neɗɗo e sehil muɗum yidde holno foti waade aɗa andi hakkude yidde neɗɗo sehil mum ande tusuma ɗi heewi widema Y e X yadata kota e yaada Y waɗi ko calɗi ɗiɗi wona X waɗi ko calɗi nayyi walla jimi sa fondirima ya haɗa ɗum yaari ko saldu woturu ɗo aɗa sa junniteno non wona junnide nde sa no jiɗmi famidema X waɗi ko gallaɗi burgal ha ɓeɗɗa famde wona Y waɗi ko ɗum ɗo waɗi ko saldu mbakke onon jiɓi walla voilà joni noon mbi sa fodiri ɗum est ce que maya ala yadata plus et moyen yadata eɗen gandi kala mbiɗa nawɗo ɗum ko musiba wonata ɗo foti wawi huɓude min fambindema hakkude yiddu e yinɗodirɓe so tawi ko gonga so tawi kadi ko gonga mone mabɓe fof ne foti ittude goɗɗo on gueɗal mone mabɓe fof kadi ene fota ƴewde ko welata goɗɗo on par ce que neɗɗo fof jogui ko welata ɗum e ko mettata ɗum ndeɗoɗa ko mettatama ko kucca e ko weltama ko mais noon il faut jogoɗa gandal jogoɗa pinal e paamal o neɗɗam holko foti weldemo kollama ɗum wona holko foti mettudemo nantoɗa ɗum ɗum addata ɗum noon ko sa wonde neɗɗo ko woni sehil ma ko fof walla ɓiwi ma ko fof wat feere ha jangga mum hay sa wawanimo 100% kam mbawi makko seeɗa koɗon mbawa wurdude ay yimɓe so gondi soɓe masodirani ɓe gondata par ce que an no mbaɗani ni Binta e min no mbamini wona goto an jikkum Allah hokkuma o e jikkum Allah hokkima o wonta goto il faut itta jikkuma he seeɗa mi itta jikkam he seeɗa ndendinen beele eɗen mbawa wurdude kono sa aɗa aɗa pañi jikkuma tan ko on tan joguiɗa on tan gurdata on tan jadata hay goto a wurdata min so wi jikkam o no mbami noon mo fo yowa noon hay goto mi kadi ko ganduɗa kewɗa martaba ko foof sa woni sehil neɗɗo o so an ɓuurimo garade saɗa yiɗi guurdi toon a jippinat garade ma ha fotata wona aɗa wiyaɓe joni babam kawam kono min komi tellinɗo garade hakkude meɗen ha mbaɗino guiɗiraɓe ni ɗum tagi eɗen kalda wona eɗen nanodira eɗen pamodira mbaɗa wawno hebdeɗa mi ɓawlina yesso walla mi salo haaldude e ma walla mi wasa yettade ma ono nokku donc haajuji men poɗɗi wonde hakkude men ɗi ha yimɓeɓe mbawa darde e belto ɓe mbawata dañde ɗum andi ɗum noon ko a anda kam min mi andama bon ɓuuri bonde e jam fo gilli foof ko neɗɗo gonɗon ceerton mone mum fof no bonna goɗɗo vraiment min ko ɗon jinmi kalen par ce que ɗum moƴƴani par ce que yimɓe heeɓe ne mbiya mo andama bonnete ɗum ko fenade mo andama wawa bondema mais est ce que wona bonnowo ko bonnowo tan bonnowo ko jikku ko bonnowo tan kono ɗen kalmi ko ɗum joni ko pulaar wi noon wona min wi noon ko pulaar wi mo andama bonnete kono min mbimi ko wona gonga par ce que mo andama wawa bondema min jimmi joni ɗo tan mi poti mi anda galle maɓe kalel renode kawɗa ha adi yen neɗɗo mo anda neɗɗo peppino e muɗum haala ko ganduɗa ko goɗɗo mo joɗino o aña jomum sibabude han haala oɗon kala neɗɗo bawɗo noon kala neɗɗo bawɗo noon Binta min ɗaha sam so mi andi am noon mbaɗa tan mi andi tan an neɗɗo goɗɗo so ari haalanima tan ko wone am a taw a anda ko gonga anda ko fenade aɗa jagga ɗum min mi harminti par ce que mami andu an wona neɗɗo par ce que neɗɗo wona ɗum nanata neɗɗo liggoto ko haqqille ma liggorɗoɗa joguiɗa ko yeyete ma joguiɗa ko haqqille ma joguiɗa ko pinal ma joguiɗa ko pamal ma tagi mi wiide il faut mi artiri ɗum eɓe mbiya mo andama bonnete mbimi ɗum ko fenade par ce que mo andama ala ko andema saka bonnuma bonnanma ko mo jiiruɗa wuuro mo jiiruɗa kosam mo jiiruɗa endam ganduɗoma ganduɗo yumma andi bamma oɗo gondi jamma ñande suka kiiɗi on kala ko haalema firtaw mais eko mbiyata neɗɗo feppino ha para aɗa haalanma ko ɗaha canko ni wayi ɗaha canko ni gollan ɗum ko fenade noon ene wawi dawde a faami kono nde wonata 2 heures tawat gonga heɓti ɗum ha kadi fenade ene jogui koyɗe kono ala dote ko joɗiri darde tan noon ñande fof e yaadu wawa moƴƴuɗo fof joɗɗa saaha jinmi widema yimɓe neɗɗo ɓaade Allah waɗanima puccu waɗanima ngeloba waɗanima mbabba wonma ko neɗɗo tigui rigui aɗa foti jogade
a jogi foti jogade neɗɗagal kadi noon neɗɗo kadi oto waasa wonde neɗɗo ha pelama par ce que neɗɗagal weeɓani nde wonno wonde neɗɗo innama aadi wona gotum aadi ende fu ɗum koye babadam wona kono neɗɗagal ko Allah welete wat ɗum neɗɗo ko Allah welete wanma ka neɗɗo an wona neɗɗo sa woni neɗɗo ha paadi neɗɗo fuu jiiɗoma weltotoma ande ɓuuri wonde neɗɗo yeɗono neɗɗo mo ganduɗa hoore ma kala neɗɗo mo woni o wawi woddude mum ceerno Mountaga wi o wi neɗɗo ala mo wondata ko o wi hay mo wondata ko ene wondo mbimomi holno neɗɗo mo wondata ko no wondorto so waɗi ko moƴƴi ne moƴƴi so waɗi ko bonni ne moƴƴi mais wona wondade mum wona ɗo joni Allah waddiri en ni ken seela ɓellani waddi en ɗo joni wonmo kalanta hunde am tan jaɓat binta haali gonga vraiment ko haali ko gonga tane kamɓe gonɗi jaha toon bonna indam ni mbami ni mbaɗanmi ko ni gollanmi bon a bonni indam ene wawi taw ko gonga walla ko fenani so gonga a waɗi ko bonni so fenani a waɗi double ko bonni a waɗi ko ɓuuri bonde wona neɗɗo bonnata neɗɗo bontaki par ce que Allah wi kala ko tagno ɓuuri yidde ko neɗɗo neɗɗo oto waɗa feere ha jam fo gilli e poori wona cakan neɗɗo aɗa jibini ɗo temedere ɓiɗɗo woode hen ɓurɗa yidde wona aɗa jabbo ɗo temedere guesa woode hen mo ɓurɗa yidde Allah wawi kañum fof eɗe jooɗi eɗe puɗi eɗe mbaɗi fayida eɗe mbaɗi ñamanteri kono baba fuɗani walla ene fuɗi he ɗo fuɗani wallama remada remta taw baba ɓurɗa yidde seke yidde yahata ko haaju mum ay hunde wotere nana e nder fittanu innama ade e nder wonki neɗɗo fittanu mum a faami de ɗum hollanma ko jiɗɗa e ko gañƴa moni fof ne jogui ɗum ene waɗi noon yimɓe ganda ɗum Allah ene waɗi yimɓe ganda ɗum ene waɗi yimɓe ganda ɗum quoi te nana e mumen nana e ma an gonɗa nana em e nder fittanu e fittanu ma sa yi ko jiɗata tan andat holno gandetaɗo ko koye ma woni koye an waɗata ɗum sentir a andat ɗum ɗo tigui mbaɗa yiɗi ɗum sa waɗi sentir yidde holno wayata tan kono yidde ni ko jiɗɗa ko a faami de ɗum bonirtaɗo yeeso ma ɗo ɗum ufataɗo yeeso ma ɗo ɗum ñolataɗo yeeso ma ɗo ɗum bonnetake ɗo yeeso ma ɗo kala biɗono bonɗo yeeso ma ɗo kaɓay mum par ce que wonkoye bonnude ko jiɗɗa yidde noon eɓe mbiya memotako yiyotako kono ko fenade yidde ne yiyoni ene memmo ala kawɗa memotako ne woni koye nder non wona ɗum yidde memoto par ce que ko so tawi a yii ko jiɗɗa a memi ɗum a memi ko jiɗɗa a yii ko jiɗɗa a laari ɗum a laari ko jiɗɗa a faami ay neɗɗo yiɗirtake comci yiɗirtake kalis yiɗirtake baaji voilà neɗɗo yiɗirte ko neɗɗo yiɗata neɗɗo ko teta ɗum par ce que aɗa yiɗa ɗo hunde joni taw vraiment hawa yimɓeɓe no binta tan way yontede ni way wadde fayida ni ala mo yiɗata sona o taw kamɓe koɓe kalata ko aɗa yiyan ɗum ene wondi mais a yiyante a jogorani ɗum yiɗno kadi par ce que a yiyata ɗum par ce que jiiɗa ko jiɗɗa ko a faami ɗum tagi neɗɗo bonirtake ko yiɗi minde kala garɗo e mino bonnata ko yiɗmi minen certani min ma en gonta haaldu nde wonno neɗɗo ala e ɗum so wona ko yiɗi ɗum noon tagi yidde fotani wonde jamfa yidde jamfa noon yummum e bamum foof mbima ko jiɗɗodira e neɗɗo o certo mone mon fof heɗɗo ɗani boɗɗen boɗɗo goɗɗo ɗum woni jamfa ɗum woni jamfa temi haalanma ay affaire dewgal ko ma jangge haade ma resuyede dewgal ma jangga ɗum ha mbawa nde poɗɗa resuyede holno dewgal jangguirte gari ɗum e suudu wima yaade no jallal nene ma kañum wiyanma sa yi resiri ni woppu ɗum moƴƴani e dewgal jaggu ɗum ko ɗum ɓuuri moƴƴude e dewgal jooɗorɗi wondirni e dew e joom galle ma wandani ɗum ko guila ka cukalel aɗa jangga ndefu aɗa jangga aduna aɗa jangga galle wona ko yumma jangguide ɗum ma wona ceerno ma aɗa faami kono ne waɗi yummiraɓe jedditi ɗum gonda ko ɗum mais conséquence ɗi nana yeeso cuutuɗi jeyata kewɗi ɗi yo haareji jeyata kewɗi ɗi foof ceerle jeyata jawɗe ɗe foof a faami de ala ko waɗi noon so wona wasde janggude dewgal galle mumen donc il faut ñangga dewgal galle mum nde puɗɗa sa yeehi wona halife général mbawa ande kadi min ɗum ɗon ne jaahimi par ce que hen sahaji jeeya tan dewgal ngal ganduɗa joomum debbo o wiya ene yiiɗi gorko o wiya ene yiiɗi
kam fof ɓe namde ɓe mbi oɓe jiiɗi ɓe mbaɗa yenge molnage Allah yenge kaari mais e nder lewru jiyaɓe ceera te min en général mbaɗa sikki gilli kala do woni base muɗum pour joomumen ceerta ne foti sadde no feewi mais hande kam gilli ɗi joomumen ne jaawi ko sertata te wiye joomumen ne jinniri très bien holno mbayruɗa génération oɗo to gandama 1980 faade joni holno mbayruɗa dewgal duuɓi nogas to wayrinde ɗum duuɓi nogas wayre hay duuɓi sappo ne satti sa wi goo haadema wiɗɗiɗa tampat waɗi noon kono yiɗodirteɗi holno yiɗodirte ko potayɗa ha camdene ñanti ene woni wutti joɗɗo ene weeli larde jiɗamo walla jiiya binta taƴo télé ene ñanti ene heewi fayida ko debbo tigui no rewɓe ni jiɗamo taw noon an a anda mundi binta anda woni nder makko anda jiɗa tan ko abiyato tan jiɗa omo ñanti omo yooɗi omo jogui salamu aleykum omo jogui ñallene jaam ko ɗum woni wurtata worɓe e rewɓe kono ɗum kadi ɗum kadi ko ɗum haydara salam ko dar salamu aleykum e maaleykum salam an tagi wiide haydara a tagi wiide haydara mbi oɗo an jibi tagi wiide ɗum ko haydara sa joguima salamu aleykum a joguima ñallene jaam sa ala haqqille a wondata wonɓe jeyani haqqillode mbi ko salamu mais neɗɗo fof mo yiyani haqqille o on kadi ala haqqille par ce que debbo resata ɗum ko haqqille a faami wiyama debbo anani mbaadi ene resa ɗum diine ene resa ɗum needi ene resa ɗum a faami kono wiya tigui sohla e debbo saɗa reta ɗum resirimo diine sa ndesirama kadi manani tin haqqille jibi ndesirama kadi suudu nokka e jenggi huɓɓo e janggo par ce que kaɗa ane jenggi huɓɓo e janggo ɓeɗo sernaɓe anani jenggi huɓɓo e janggo taw jenggi huɓɓo e janggo ene waɗe galliji sa dañi ɗon debbo on maydan janggo jenggi huɓɓoɓe tan cooda tan nokkaɗo jenggi nawa galle mum jenggi huɓɓo ay saɗa jogui bere goto almen aɗa yiɗi kalde man ko aɗa wona nder ladde tuula heela ene waɗi hendu ene ummo partout aɗa jogui ko poɗɗa saggini ɗum ɗo waɗɗa wadde bottaji te bere almen ɗo goto so wona ɗo on tawi jenggi ma jogoɗa ma gona technicien tigui mbawa huɓɓude ɗum ha togga barma on daña bottari ɓanda saɗa andi saɗa kala min ɗo voilà c'est ça ko ɗum ndimi fammidema tan binta dewle ɗe gonta ɓooye par ce que haɗata ɗe ɓooyde kono yiɗirte ni jiiɗa neɗɗo tan e télévision walla jiiɗamo e facebook walla jiyamo e jiɗɗamo e whatsapp walla nelduma photoji ma mi waɗi ɗo loodide waɗi ɗo loodide o ñanden debbo o ɗo loɗumi dañde bonami loodidi debbo o nde reside nde ƴammodiri e gorko omo neɗon photoji ala ko wonnani ala photo fof o mais nde debbo o ari jamma eɓe leelo o huɓi ñiflamba ka gorko oto ñiflamba ka huɓi min mi yiɗa ɗum o huɓi lamba ka mais nde o ɓoori nde o foti kono tiggoyilli nde ko waɗatno o ɓeydanno o ɓeyda dote makko o ɓeyda fof makko o ɓeyda indi makko ɗum à cause de quoi ɗum woto fayi ɗum kam ko wasa gemde hoore mum non wona gemde hoore ɗum ko wasde jogade wasa gonɗinde hoore par ce que neɗɗo wan mbaɗani no mbaɗa hollirno tan min de ala ko cuuɗi men neɗɗo min ɗaha cuuɗi men ko gilli wallahi par ce que fof woni gasa ay mbaadi taw ko mbaadi yiɗiɗa debbo o walla ɗum jiɗɗa gorko mo fini suba o bona ngari hay fof gancam taw jiɗɗamo ko waɗa ñantade ma waɗa saaha walla hayta ñantade taw jiɗɗamo ko wadde fayida jogade salamu aleykum walla maaleykum salam won rewɓe heɓe nan ɗon gonno eɗe molla en ɗum so birtimama cikkata ko 16 21 rewi ɗon kono tan so birtima ceera ko molti rewi ɗon ko aduna waɗi noon eyyi kawɗa ko aduna par ce que mbaɗa nana sernaɓe ɓe ene mbiya saɗa resa debbo ne yiiɗa hen mbaadi yo mbaadi res debbo holko mbiɗa e ɗum non mbaadi ene sohla e debbo par ce que wonko woni hen mi wawa ɗum haalde radio he télé he mi wawa ɗum haalde non wonko won mbaadi nafata hakkude gorko e debbo mi wawa en tedde am haalde ɗum kono c'est très important par ce que ƴewta ɓesgu ngarowo anda saɗa yiya marchandise jiɗaɗo baɗɗo fayida ya wat jarde sa resi debbo joɗɗo baɗɗo fayida sa dañi ɓesgu ngu arti yummumen ɓesgu ngu yawat jarde ɗum ƴeewe hen ɗum ko goho gueɗe ɗimmel guel saɗa joddo e debbo ma walla aɗa wadda e mum wone gueɗe a miñata ko debbo goɗɗo min jii minen mi haala tan une bonne fois min jii tan gonɗa ɗo e debbo a fawi taw ko debbo ma de hade ma dañi hen weltare ma miijoɗa goɗɗo mbiya sino kañum wonno ɗum kewi ɗum boni
donc mbaadi no moƴƴi en ene moƴƴi wallahi mbaadi no moƴƴi en kaɗa eɗen mbaɗa signalé wattuji meɗen ɗi joni gasa par ce que mbaɗa yinno kadi memen guille tade ko guille haala wiya jam fo guille hakkude nelaɗo kam e Allah ɗon jam fo guille mbaɗa sikki ala ɗon e kadi mbaɗa yinno mema hen seeɗa guddara ala hakkude Allah e nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam nelaɗo meeɗi joddade Ousmane e Aboubacry e Aliou ano e Oumar e Bilali nelaɗo wi Bilali naate nder Makka mbiya yoɓe nden enɗam mabɓe min no wettidema galla Seydina Aliou karamallah wajhu kañum resi famde binde rasuli ko ɓi nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam ƴeew debbo goto cogiɗo meeɗi nadde galle Seydina Aliou Seydina Aliou ne jooɗe nguru en hucciti funnangue debbo farmata binde hokkam lamɗam ama binde yiw lamɗam ala kono ko ala de weli koyngal ala hadama galle Seydina Aliou ala ɗo Seydina Aliou jooɗi ɗo Allah andi ko haalde Allah ha gueloɗi sappo e ɗiɗi gadda taw ko sakuji lamɗam yo woppi debbo wiide yaha o wi ala ƴetti hen ngeloɓe goto gopporiya mi jabuma no hadema yaade ala kono gonɗo ala ɓoyata dama galle Seydina Aliou nde wirtidema galle Seydina Aliou konko Bilali o wi nelaɗo yo nden enɗam mon Seydina Aliou wimo sa yeehi mbiya nelaɗo min ndenata enɗam min ndenata ko yidde o rutti o haali ɗum nelaɗo Ousmane mettini Aboubacry mettini Oumar mettini nelaɗo hartiɓe wimi onon mate wona ko Seydina Aliou haali o yaha ɗum to ganda Seydina Aliou kamil kaɓɓitaɓe enen mbiyata ko kamil kaɓɓaɗo binta ɗum wona gonga ay so kamil haɓama janggetake aynetake renetake fametake kamil kaɓɓaɗo way kono manade noon huuɗo haɓɓa ko ni ma haɓɓitede hunde tiba o nodde kam Seydina Aliou jooɗi yeeso makko nelaɗo yon Seydina Aliou nam o mbiɗa on ndenata enam nden ko yiiɗo yaha wol dallilma ɗum o wiyani o asmane o e leydi ndi homo takra siba mum o wi mi nelaɗo sallallah alih o hokkuma ngel gel wi Allah ko yiiɗon o hedara o wi janggo so yimɓeɓe mana ñawama ɓene paara jeygue ɓene paara aljanna hol tefnoɓe faaraɓe jeygue ɓe patiri aljanna o wi ko min rasul sallallahu alayhi wa sallam hokkuma ngal gueɗal wi Allah holko jiiɗon o wi hedara o wi wadde Allah wi ko qul allahu ahadun allahu wasamad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad firti ko jibinani o jibinaka kanko Allah yidde Allah e nelaɗo ɗum nandaten aljanna enen foof yidde Allah e nelaɗo addani nelaɗo nde layoto nde o laywi ko jawɗi ɗiɗi he gootiri jawdi makko ndi waɗi ko panteri waɗi ko ɓawli e ko ranwi a faami ko haala ko wona jawdi keddini ɗi o wi kala julɗo dewɗo caggal makko mo ala layya o layjanima ɗum ko yimɓe mbartoto ɗo kone mbiya mi ala layya walla mi guelɗo jogel goo fof katanmi horma kono Allah nelaɗo layyanima ma paari hakkude Allah e nelaɗo toon kam ko toon woni garage te ko ɗon nde won ha mbawen nabde janna e wadde waynoro bandiraɓe mi yiiɗa kam yewtere nde haala ɗo kono ko waktuji par ce que kadi heddi tan heddi ha heewi sa welama mbatten wonde machallah nan ɗo e waynoro sa felli jullare a woofi oɗa mettinni wawi fiide wamre ko taktako gana ɓa tan ya gayni yaƴƴat tan ɗum ala probléme wona on banggue e jinmi wiidema ɗa komi salmini bandiraɓe hettiyankoɓe ene waɗi hettiyankoɓe men wawa salmineɓe binta par ce que ɓe keɗo nde ɗo yewtere no feewi kadi ha wona seeɗa kadi ko sehilaɓe ko musidɓe jaadiɓe jamma e ñalawma suba kay kihiiɗe hono musidɗo men Moutar Ali Sy ɗum heeɗo yewtere men no feewi no feewi ko neɗɗo kadi baɗɗo fayida no feewi kadi e no wonde kadi Raki Maymouna Diara woni ko France ene hetto yewtere nde no feewi o mo ganduɗa ko Jakaria Coulibaly wonde kadi ko ene hetto yewtere men nde no feewi Yaya Alpha Dia ko daabi e Yaya Alpha Pam Dia ko mbahna woni ko doolaji dentuɗi Amérique ketto yewtere nde no feewi Alaji Wullum Sarr ene hetto yewtere nde Ousmane Sarr en Hawa Ademen ɓeɗo fof ne ketto yewtere nde no hannirtidani eɗen gandi kadi musidɗo men mo ganduɗa hoorema wiyete ko Alaji Ali Wadde ene hetto yewtere men Djiby Pen ene wonde o mo ganduɗa hoorema wiyete ko Amadou Ly Kaolack Dia ko Dumgour Alpha e Ahmed Ly kamɓe koɓe ketto yewtere nde no feewi ha jallam Djiby Pen eɓe ketto yewtere men nde no hannirtidani Moussa Baba Yaya Lamine Coumba Kadiata woni dowlaji dintuɗi Amérique eɓe ketto yewtere nde sen mbi eɗen limtuɗo hettoɓe yewtere nde donc ko ɗo ñalleten te kadi ko noon tan bon joni noon ko wona ɗum ko mi bandiraɓe Allah jarama ɓe jarama annen kadi Allah jarama nde ɗo yewtere kadi ko nde fonde wattede haqqille no feewi guila en garani e mayri garɗen kadi enen mbaɗɗen hen participation meɗen nde wonno ñeeri kosam salaki cincam ma liyoɗa noon ha para mbiya gara e cince kam an noon ka liyiɗo ha para parɗa min gari min cincuma wadde ya jogoto jom amin
eyyi ko weltare tan kadi rewɓe ɗo salminaɓe ɓe foof en calmini ɗumen en juurima ɗumen en mbiɓe kadi yalla ɓeydu kadi mbawka mabɓe hoɓe mbawa joɗade ɓe jeeɓa en toujours par ce que ɓe mbi jooɗiɗo ne waɗa émission ala ko wawi ko yeeɓoɓe hettotoɓe ko ɓen goni doole mumen ɗum noon min calmini on min juurima on so ɗum ɓenni mbaɗa salmina kawam Elimane mbaɗa salmina kadi Siley Dembélé mbaɗa salmina kadi Oumar Diallo jeeyaɗo to Daabi Odeji en calminimo no fewi kadi ɗon ndeweten kadi calminen bandiraɓe foof hamin mbiya on gonka debbo e rendo meɗen ko ni tan yarata saaha e saaha foof kala ko yimɓeɓe mbaɗimi réclamé tan ko ɗum ɗon woni ko yimɓe jewtata ko so ɗum ɓenni noon en calmini caméra ji meɗen ɓe coofani ɓe hono Djibi Dieng a salminama a juurama ene wonde Alassane kadi en calmini kawmen Abou Diop en calmini Tata Leyla en calmini kadi hono kawmen Hamma Thia walla mbiyen lowguel meɗen walla mbiyen buju meɗen gonka debbo e rendo men KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadeele mon gasi halabi ceerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e der leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange ngañaari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e der réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e der jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma